musibe hebo be ayawa atito ndi tv on telminam on juraama don gondon e der leydi senegal e tiagal leydi ko kabruuji men e demgal pular ko adi fof maden kal o do ganda hore mako jani yanki nana papa le nyanti lo e batte investigation eden gandi o do sama kalten ko dumbaado to ne sibi kotan dum non ko tiagal tan ni de warino contrôle judiciaire kon non yano artuno o suuti ko ngudi kadi fawi e ganda hore mako ko procureur o salino dum non sabi o nawta kadi to ne ganda woni e kaso mo sibi kotan on don saha non dum ganda ko jandiyankobe wala ni pelle jandiyankobe witebe kap kam fo be dendi badi juude faano beti kay mabbe mo wadde fere hawro jandiyanke waawo daccede ko buri yawde yaccare kono kambe kulti procureur de la republique amadi diouf alan gal don cioppal nawtude mo kadi to ne ndudo suudu dumbirdu hono o sibi kota groupe parlementaire mo benno bokku yakar mo mawdo leydi président Macky Sall eden gande dido dum naaji fo abini goni e ganda hore ma woni ganda hore programme uji kire ko yuti e batte 2024 on saha non kambe jango e ganda woni aljuma onon mabbe e kawru e janyankobe to ne batu mabbe to mermous mabbe kal tobbe kewdi non ene jiya hen holno be jogori e wadde dido subgo jogorade hitane 2024 dum non jango tigrigi jogori wonde to ne Mermouza en payata tiagal leydi jahen to ne leydi Gambi eden gandi hanki won jogorno waddi kudita e laamu Adama Barrow mo ganduɗa hitande 2017 ha joni nani jooɗi e jappere ndeten ɗum noon ene wiya ko nayo e dadiɓeɓe kañum en tigui mbannon den ɗon feere kono oɗo saaha mo kalten ɓe pawamo juuɗe kono noon kam laamu ngu ɓe kolti oɗo saaha mo kalten nden ko kisal foof arti e nder leydi Gambi kono kam loskoji nane jokki haaɓe mbawa andu ko holɓen goni caggal ɓen ɗon dadiɓe ko mbawɗen wiide ko tan no jeeya hen adjudant uji hani e colonel uji e kono o leydi Gambi en payat to ne leydi Mali toune hakkude muɗum e Côte d'Ivoire eɗen gandi hakkude mabɓe nattini weldi guel kayi capanayyi e jeenayyi e dadiɓe leydi Côte d'Ivoire pawinoma juuɗe to ne ganduɗa hoore ma woni lamorgo leydi Mali hono Bamako on saaha noon ha joni aɓeni Doumba addi noon leydi Togo taw kadi ko diplomatie togolaise kañum en tigui rigui noon jaata hakkunde ɗo leyɗele ɗiɗi beete kayi ma Assimi Goita waw ɗaccidi ɓeɗo capannayyi e jeenayyi dadiɓe leydi Côte d'Ivoire taw kadi eɓe e Doumba a toon leydi Ukraine uddirten toon eɗen gandi hakkunde muɗum e leydi Russie wayri welde tawde kayi kure e cunde nan doga hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum noon oɗo saaha addi oɗo mo ganduɗa kañum tigui jogui nden ko kisal wallani défense leydi Russie hon Sergei Lavrov oɗo saaha mo kalten nani tawe to ne leydi Ukraine gam kayi yaade e ɓeɗo mo ganduɗa kañum en tigui goni dadiɓe mumen taw kadi gonko mabɓe hani e captorde mabɓe beete foof no rewi lawol kono on saaha tawi mawɗo leydi Ukraine hono Volodymyr Zelensky kankone omo tawe to ganduɗa hono woni états unis ɗum ɗon foof koye ƴewde captorde ganduɗa hoore ma ma waw huccidirde oɗo mo ganduɗa hoore ma ko Volodymyr Poutine kono kadi pittali kewɗi noon mbasi en pittali kewɗi ene wayne ngakkama e ndeɗo haare jamme e ñalam gasi haalaɓe ceer kabruji ɗi e ɗemgal pulaar ɗo e titewde tv min dokkuma no rendez-vous ha janggo so wondi e weleede Allah.